الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. Haray subhanahu wa ta'ala taw addi en e oɗo nokku tedduɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala fodunoo wondema e jiya. Ko anndirton fii o nokku no teddi, no hawni, ko nelanooɓe ɓen yo fittu ɗo woncita, wondema hoɓɓe no arde. Ɓe Allah nelunoo ɓe wi'i, "Fittanee lan ɗo, woncitanee lan ɗo, hoɓɓe no arde." Ko ɓen ɗon tawo holli mi yii ɗo kon e nga'al kadi. Ɗo nde arɗa wo nde arɗa, si ko a jon hakkil, si ko a taskotooɗo, a yi'ay kesum. A yi'ay kesum nde arɗa ɗo, tuma nde arɗa o. Non seulement yimɓe ɓen no ɓeydi hikka par rapport e ko feƴƴi ko. Donc, njuɓɓudi ndin kañum kadi, no programme ji ɗi woni yaarde non kañum kadi, ɗum non kadi hino e ko wattanɗen hakkin ko e almaamiiɓe ɓen hikkaniiɓe yeeso wonɓe julnude, yurmeende nden no ɗuuɗi e fondooji maɓɓe ɗi fayda kala ɓe woni julnirde, sabu ko ɓe woni bojjude ko. Ɗin ɗon piiji fof ko piiji kesi ɗi mi remarki e ari an on ɗo e ngal. Ngo ka mbu sappooru, kañum e ka laamu. Ɗum wowano yiide ɗo tigi tigi on e ngal e yiiɓe, mi alaa wolde kadi yiide maɓɓe nen kadi. No gasa ɓen nayi ko menen usata e bari ni. On faami. Donc sifa ɗum ɗon fof ɗuuɗugol communauté men on e nene gootoyaagal hakkunde maɓɓe e welo welo on e pottal ko mi yiiri ɓe ɗo kon, ɗum ɗon kadi ko exception ko mbii ko. Naam. Anndutuɗon ɗo tuma kala nde siyani ɗon Madina ma ɗum Makka ɗo, on ɗon o ara e moɗon, on ɗon hino impression on, ma ɗum o heɓay émotion par rapport e won histoire feƴƴuɗo on, woni ko sahaabaajo, woni ko annabaajo, woni ko nelaaɗo e o nokku ɗo. Jamil jiddan, no woodi ko remarque mo arowo e an soono kala si mi ari ɗo, telemma sengo Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ko Allah subhanahu wa ta'ala sifii mo kon, nelaaɗo, wondema yurmeende nde o waɗi e ɓernde makko nden, e moƴƴagol makko e ɗee ɗoo mofte, e yaajugol makko fondo on e ɗee ɗoo mofte, tuma mi ari ɗo wo mi yiyay ɗum. Parce que on anndi Allah subhanahu wa ta'ala daal, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim." Ari e moɗon nelaaɗo, so faami aya on no ardi noon, hino wayi wa si tawi Allahu lam charge aji goo, ɗi janngataake, kono aray ɗi ƴettee ka maana. On faami, no wiyee min anfusikum, no wiyee min anfasikum. Yani jeyaaɗo ɓurɗo laaɓude e mooɗon ɓernde e wonki. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi, no satta e makko, ɓittina mo, ma anittum, kala ko tampinta mo. Harisun alaykum, himo rerɗani on, woni maana azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, maana on, yani ko kala ko tawata lorray en, o baaray hara hewtaali en. Kala ko tawata moƴƴere mum, ko heɓirten adda e laakara, ka ko woni wo addoyay kun o jonnay. Bil mu'minina raufur rahim. Raufun rahimun on ko firɗum, azizun alayhi ma anittum on kañum kadi harisun alaykum, ko ɗum landi. Woni jana, telema sengo ka tafsir, ko aya on lannitori kon no woni très important e maana aya on, refletay e maana aya on. Bil mu'minina raufun rahim. Rauf ko yurmeende, kono ko noone yurmeende ko. Ko yurmeende ɗuytoore donngal, ɗuytoore satteende. On faami, ko ɗum waɗi, "Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahid minhuma mi'ata jalda, wa la ta'khuzukum bihima ra'fatun." Ay ra'fa, taw on ɗuytu ko wiyaa ko. Ɗa noon Rauf, o ɗuytanay en Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗo, ka tawaafuuji, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe seenino, ɓe lunni hayre nden, haa gasi. Ɓe yilti, ɓe maaki, kala ka wonɗaa, sa sappike nde, no waawi sa lunnike nde. Jooni noon, si tawno hara Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka lunninoo hayre nden, ko ɗon tun ɓe dari. Ɓe maaki, mo lunnaaki nde o haray mankini, hitaande kala hitaande, au moins 1 million bani Adama maayayno ɗo. Parce que mo kala wiyayno ma lunno hayre nde. Au moins 1 million bani Adama maayayno ɗo chaque année, fii lunnagol nde. Anndi yurmeende maɓɓe nden feeñi e ɗen golle maɓɓe ɗon. Ka Arafa, ɓe seeni, ɓe dari ɗo, ɓe inni ko ɗo, ɓe dari Arafa. Ɓe wi kono haa to fof ka dariɗaa o, a darike Arafa. Ka ɓe darinoo ɗon tigi, si ɓe wiino ko ɗon tun darete. Chaque année, au moins 1 million bani Adama maayayno ɗo. Tuma mi ari Gaawo, mi annditay ɗum ɗon. E ko mi annditata telema sengo Annabi Ibrahima, ko ko o darinoo ɗo kon, O du'i. On faami? O du'i wano aayeeje ɗen ar, goɗɗe no ari ka Suuratu Baqara. On faami? Goɗɗe hino ari ka Suuratu Ibrahima, tingol o innitiraango. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. On faami? Donc, ɓerɗe yimɓe ɓen, ko torii kon, wondema o wi'i Allah hino ɗo, wanaa caangol, naa leggal, naa hay fus. Mo anndi ɗo, c'est inhabitable. Waata ko hoɗaade avec cette situation. O torii Allah subhanahu wa ta'ala yo waawu hoɗeede, hoɗaama o si tawi ko ñaame e ko yare waawi ke heɓaade, si ɗo waawa e hoɗeede. Ko o, jooni non ɓay ɗum alaa ɗo, o wi'i yo Allah pooɗu ɓerɗe yimɓe ɓe yiɗa nokku o, yiɗa yimɓe ɗo ɓen. Mo kala fawa e donku mum, yooɓo ko ɗuman ni kon addana ɓe ɗo. On faami? Donc, on du'a mo tori ɗon e ɗe pelle melenje, ndiyam mankata, ɓira mankata, jus mankata, ko on du'a Annabi Ibrahima, ko torinoo kon. On faami? Wonɗo wo, wonɗo kala julɗo no faala arde ɗo. On faami? Jooni non, ko woni la budda ma artita ɗo, ko arɗo on. Sa ari ɗo, an ma arita. Mo araali on no waawi ronkude arde. Kono an on sa etike ɗum haa hewti ɗo, artay kadi. Faami? Yimɓe mankata ɗo, ko annabaajo Allah on tori kon. On faami? Ko ɗum ɗo woni ɗum ko wonɗo yiide ɗo kon. Ɓe yimɓe ɓe wonɗo yiide ɗo, ko économie molanaaɗo, ko Allah subhanahu wa ta'ala addani ɓe, sifano wirno noon, "Wal yashhadu manafi'a lahum." Ko ɓe seedito nafooreeji maɓɓe, surtout le plan. Télé Masengo ka économie, ka jawle, piiji ɗin fof, comme ɓe anndi combien de milliards noddetee ɗo par jour, ko ɓe anndi yimɓe ɓen ɗo mo kala yeeyay haa tawa sikka ko kañum tun marsini. Ɓe ka jonci sikka kañum tun, ɓe ka ñaamete sikka kañum, ɓe ka téléphone sikka kañum tun. Tawa ɗum ɗo fof ko moƴƴereeji ko annabaajo Allah on torinoo kon haa gasi. O yiltoy kadi aaya goo, "Rabbi ij'al haadhal balada aaminan." On faami? "Wajnubni wa baniya an na'budal asnaam." On faami? Donc, "haadhal balada aaminan." E aaya goo, e "baladan aaminan." On faami? Donc, bi maana mal farqu bayn haadhal balada aaminan? On faami? E baladan aaminan. Ɗa ko nakira, ɗo ko ma'rifa. Bi dukhulil alif wal lam. Ko no wonno baladan tun hari ko leydi, wonaali état, wonaali pays taw. On faami? Jooni non ɓay woni al balad, woni état, woni république, woni pays. On faami? On faami? Donc, ko sifa ɗum non kon, on sécurité wonɗo ɗo ko tori kon. Ko sécurité, ko na dispositif, na o police ko wonɗo yiide ɗo ko jonni sécurité on, ko du'a Annabi Ibrahima. Si wonaa ɗum, karamo ko ɓee ɗo ka sécurité, ko won neen maɓɓe, baaba maɓɓe ko Amérique. Ndaare annduɓe États-Unis ɓen, numéro, si goɗɗo huuli Amérique, ko noddirta kon, ko on noddirteeɗo, 199. Faami? 199. On faami? Jooni non, karamo ko maɓɓe, dispositif sécurité e caméraji fof, milliardji ɗi ɓe dépensata fof, yo Amérique wona en sécurité. Malgré tout ça, chaque 3 minutes, crime waɗa e Amérique. Chaque 3 minutes. Goɗɗo barminay goɗɗo, ma goɗɗo fella goɗɗo, ma jiwo violé, chaque 3 minutes e nder les 50 états. Ɗo, 24 heures sur 24, goɗɗo yennata goɗɗo, goɗɗo barminta goɗɗo, sécurité on hino woni stable, ko annabaajo Allah on tori. Donc, ɗiɗo piiji ŋalɗinimmi ɗo, tuma mi ari o, mi yiyay ɗum, mi anndita ɗum. Mi toro mawɓe men ɓen yo ɓe du'o, ta ɓe huɗu. Ko du'a nafata. So ngari ɗo, on yehi Israël. Israël, kala ka dariɗa e nder état on, ka dariɗa o, ara e ɗawude. Ka dariɗa o, ara Israël, ala lisani Dawuda wa Isa bana Maryam. Kamɓe annabaaɓe maɓɓe huɗuɓe. Ɓe oɗo noon, kamɓe annabaaɓe maɓɓe du'aniiɓe. E yii du'a ko jogii nafu. Wonaa ko fijirtee, wata en fijir fii du'a. Haray mi anndaa si question ji mon ɗi lannaali. Lannaali, Oustaz, ko no heddi deux, troisième question. No heddi ɗiɗi pet, inchallah. Bisimilla. Troisième question, en anndi Qur'aana on fof, ko muusita aayeeje ɗe fof no wondi e nafa e importance. Ko faala aaya hombo onon e nder Qur'aana on fof janngoton, tuma nde jannguɗon oɗo ma. الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. Ay ɗo woni ka lannoode ɗin groupaaji tati. Fa amma in kana min ad-dallin, on faami, E ɓen ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala o sifi groupe goo. On faami? Ɓen ɗon ko groupe inna hadha la huwa al-haqqul yaqin. Ɗum ɗo ko goonga mo tawata négociétaake, kala ɓe sooru mum o woni nder ɗon haray lanni. Jooni noon, fa sabbih bismi rabbikal azim. Mawnin jooma maaɗa o mawnuɗo, ƴettoowo sifa ɗi décision ji laato, tawa sa hawrondoroyi ka décision mo anndanɗaa hoore ma, ko ɗon moƴƴi on, yettu mo, parce que si ko ɗa kadi changata. Parce que o yii yimɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala hoddira yiite ngen haa gasi nde ɓe naɓe ka yiite, ɓe woolay ɗum. Rabbana ghalabat alayna shiqwatuna. Jooma ko ko hoddirɗoɗaa ko wondema men malkisaama, ma men naata yiite, ko ɗum addi men ɗo. On faami? E Cheikh Aboubacry Jabir Jazairi ka tafsir makko Aysaru Tafasir, himo wi ɗon o inni ndaaru ɗo. Hay si tawi ɓe qirritike couturier on haa gasi, wondema ko ɗum ɗon addi ɓe ka yiite, fii ɓe wooli ɗum couturier on changata, ma ɓe naata ka yiite ɓay patron on ko ɗum décidi. Donc, hiwgol noon on aya ka Suratul Mu'minun e lannoode Suratul Waaqi'a ga, on concordance wonɗo ɗon hino no yurma lan ha. Kañum e aya on ka Surat Maryam, ka Allah subhanahu wa ta'ala yewti fii aljannaaji ɗin haa gasi. O wi, "Jannatu adnin lati wa'ada arrahmanu ibadahu bil ghaib, innahu kana wa'duhu ma'tiya." Aljannaaji ɗi mi wolani on fii mun ɗin, ko wonɗen dogude ɗo hajja, yango, dépense mbuuɗi, juula, waɗa ɗin ɗo fof, ko aljanna fode ɗen. O wi, "Kono on yiyaali mo dey?" En yiyaali. O wi, "Kono nde ndaaron le aray." On faami? Donc, ko kanko tun waawirten huuwondirde wona sifa non. Ko hooli ɗon ɗo Oustaz Taibou o, on jonnata lan ɗo mbuuɗi, haalde mi jonna on goɗɗum, mi yeeto on haray, e adde tun mbuuɗi ɗin, on yiyaali, kono hoole lan tun. Marsata. Kono kanko o wi, aljannaaji ɗi o fodi en ɗin ka birnal, en yiyaali ɗi. O wi, "Kono nde aray, hoole aray." On faami, on aya hino marka mi moƴƴa. Inchallah. Sa dernière question on, on ɗon ko résumé mi accita on. Dernière question, ñande o ñande en baguto ɓe inna en juulugol e hoore fureeji. E ɓay ɗon anndira yewtugol fii darngal, moƴƴa ittude fuɗɗoode darngal ngal haa sakkitoode darngal ngal. Ko honɗo tuma banu Aadama so faatike, ko honɗo tuma o anndata kanko o maayi, Oustaz? Bani Aadama on ko tangu ngu ni o maayata. No hadiis on sifori non. On anndi no ɗo yo maayu taw haray Allah immini malaykaajo aranoowo mo. O arda e kasange makko. Si tawi ko moƴƴanaaɗo, o arda e kasange iwɗo ka aljanna. Ko on malaykaajo wi'ata nde ɓe wara mo, wata o suno, wata o Rabbuna Allahu summa staqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Ko on malaykaajo non. Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Jooni non no ɓe wariri mo haa gasi. Faami? O ƴettay mo ɗon. On faami? Kanko tigi o ƴetta mo. O adda mo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, yashhaduhul muqarrabun. On faami? Donc, après on voyage ɗon non, Allah subhanahu wa ta'ala no wi'ay wondema, si tawno o wi'aano ngol konngol ɗo, o jogotono mo ɗon haa ñande darngal, o naada mo ka aljanna. Kono o janngana ɓe aya o, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." On say non o ƴette ɗon non, o adde non ka gaburu ka ɓe jasi, ɓe wi'i ɓe wallini mo ɗon. O ƴette ɗon non, wonki kin soore e makko ɗon, o fuɗɗe landeede. Ko berkuntan ngun ɗon o maayata, on ƴawgol ton tippo ara ɗon. Haray lanni o wuuri, o wonti e programme ngun ɗan. Alhamdulillah, Oustaz, ko ɗum ɗo mi marno ko men lanndo, si ɗo mari ko ɓeydi ton, are jama on, ɗon yi jama on ɗon haa ton dine mo moƴƴa non, si ɗo mari ko ɓeydi ton, inchallah, jama on weltoro fota. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Oustaz na boku. Machallah, Cheikhana Al Fadil. Alhamdulillah. Kayfa halu da'wa? Voilà, fewtine ga. No wonirno nane non. Mukkine. Yo Allah hawrindin en e jemma Laylatul Qadri on, o arsika e moƴƴereeji e baraaji ko woni e mum kon. En torike mo kanko bajjo seniiɗo o, yo yaafano en bakkaatuuji men ɗin ɗi fof majji. Mawɓe men hikkiiɓe yeeso ɓe, yo Allah yurmin ɓe, yo Allah yaafo ɓe, yo Allah naadu ɓe aljanna. Kala annde hoy koye wonduɗen e muuɗum.